wadi koko wawi tournée pattam lamu mo honorable député Aliou Dembourou président Convegence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal. On tournée pattam lamu mo wadata e nder leydi Sénégal. Étape gadano o wadi dum ko le 25 janvier 2023 ton e Bakel Sare Den ngam yewtidde e dendangal aynabe wombe e leydi ndi e wondude e slogan pattam lamu mo yobi wide kartalam ko makkiji kalmina kala goppunodo golle mudum gila hankene ari do amin biye dumen bismillah modon min dari do mbitemi ko Awa Silla on madame le maire adjoint maire Bakel ndarimi do darnde hande ndaratomi darnde Ibrahima Baba Sall député maire de Bakel Aliou Dembourou amin bima bismillah ma ane délégation ma amin belti e pulagu ma min kollirima kadi Bakel département Bakel pulagu ne do minen komi responsable uji to min goni do komin wadbe politique amin gayni kono hande ko min jima ko amin belti min kalamma nyabbuji amen minen gaynaka amin gonde caɗele kewde amin jiɗi sa yettima kalana président Macky amin gando liggima kono min jiɗi kadi yo ɓeydo liggeyo walla min amin gonde ɗo caɗele ɗe ne kewi min jiɗi financement minen aynaɓe amen ne jiɗi liggade amin jiɗi balla amin banque ne gandanda aynaɓe ne jahane gadda kalis ene liggo ene neha gaymunu amin jiɗi kadi minen rewɓe fulɓe amin jiɗi balla amin projet ji so ndungu ari amin jogo nayi amin jogo kosameje meɗen bona min ganda no min liggorto kosameje men min mofta kosam min ji projet ji yimɓe ne jangguine kosam ene wawi waɗede hay tew mofta sa ronki tew jaltina kosam damta wonino penda mbaɗa ɗumen tew mbaɗa maroye tew ko nagge tan wawi yaltinde ɗum e mbeewa minan makkine golle mum ne keddi wimo woto hul 3e mandat département Bakel kanko jeeyi komin liggiɓe hamin gayni amin jooɗi minen min mbatta ɗo élection min mbatta ɗo haydara Makki gañima enene Aliou fo ndendi département o hande oɗo ñalawma hande mi salmini on mi juurima on mi ñaganima on moƴƴere Aliou Dembourou min calminima min juurimama pullo danejo min mbima bisimilla maɗa ɗo e nam min kaɓani minen rewɓe département de Bakel kalmi koye inde rewɓe foof 3e mandat Macky Sall komin dadiɓe tan te minen rewɓe komin mennoɓe dadade tan min meeɗa yattude caggal te komin de fiyoɓe tan ɗum yo ɓerdema lela ɗo enami nder Bakel kono noon banggal aynaɓe koko min kalannoma hanki par ce que hewɓe nan ɗo jooɗi tawaka hanki nde min kaldata e ma kala debbo gonɗo ɗo ene nehi baali e beyi e nayyi nder galle mum min cohli noon koko ɗi ñaami min cohli koko pinga min cohli kadi ko financement min mbawa liggade min balla joom galleji ɗi ɗum woni komin jiiɗi minen rewɓe département de Bakel bandiraɓe wonɓe onon wawa yettide on bandiraɓe rewɓe wawa yettide on ko yitere yaata ko yiɗa kono koyngal wiyata fo ene yiɗi ɗo jaw mbiɗa yetta goɗɗam sehilal boɗa on waɗita mayla omo Aliou Dembourou Sow gila ñande yimami kawten gartude Bakel mi natane feddema haade ruttade mi haalni Aliou Sall desɗon o wi Aliou Sall miɗa yiɗi liggotade Aliou Dembourou ngati miɗa yiɗi ɗum ha yeeso Allah noon ala ko jiiɗede laamu yiɗi on noon ko balla gorko moƴƴo mbiɗa yetta yaari maɓɓe mbiɗa yetta sukaɓe maɓɓe ngati ko namde fedde Aliou Dembourou dañani hitade de kono mbiɗa ittata ko gueɗel ha timmi délégation gimmino ɗo wokoji ɗiɗi ƴeew Souleymane e omomin duri ƴeew Souleymane banaɗo goɗɗo jam kadi eɓe kumbiɗi mbiɗa ittata ko gueɗal jarani mbiɗa haala ngal gueɗal ni kono itta Aliou Dembourou ha dakarena dumno ɓe mbino noon faama ɗum ne jogui ko haali kono ko an gatamade ati hande noon gatamade ati Bakel o ko taari Bakel e bandiraɓe hawɓe jiginaɓe o ko mbawɗum
rewɓe aynaaɓe worɓe aynaaɓe sukaaɓe aynaaɓe mawɓe aynaaɓe Allah jaaraama on jaaraama emin jogii mbelamma mawɗo sabu min tawi ɗo mawɓe aynaaɓe min tawi ɗo kadi ko yiiletee ko e ngaynaaka président Macky Sall noon no siidel wiini wonaa yejjidde walla waasde wadde mboɗo sikki doléance uji ɗi gila hanki jamma en kaali heen kono pawatmi ɗum koye juuɗe inspecteur Bodian ɗi ngannduɗaa ɗi ko ɗo ɗi poti régleede woni tufle mbiɗon ɗe daande maayo ngo inspecteur omo nani pulaar no feewi koye préfet min nelma min ñaagima ko yo préfet waɗ hen CDD avec tous les maires ce CDD si namdima CRD avec gouverneur Oumar Mamadou Baldé ɗum ƴeewe tawa ko yewtere e nanadiral e paamadiral jawdi woppaneere laawol ɗo rewi ɓooyata code pastoral o so ari ɗum sikki ala hen laawol yaltat kono haade code o signama jaɓama ko heddi ko ko jewte par ce que demowo o woni gaynako o woni demowo o kam woni gawowo o enen jiidi yumma e baaba ɓaari en mbawa sertu noon en moƴƴinat hakkunde o neɗɗo aussi ko gesel mum ngel koye ngel o wurata oyone kolcoñ mum kon ko heen o wurata o ga liikoñ mum kon ko heen o wurata goto fof reena ko jogii ko kodden e jam e jokkere en ɗam e kisal ko ɗum min cohli ko ɗum min jahata ko ɗum min jiɗi ko jam e jokkere en ɗam wadde Bodian emin ñaagui monsieur le préfet vraiment jottinana min on ɗon goƴo mamin kalan ɗum aussi monsieur le ministre de l'élevage aussi an e rapport aji ma emin ñaagui ne mbaɗata hen tampere aynaɓe kaali ko heddi ko priorité force uji pastoraux ɗi mi haali ɗum e journée nationale de l'élevage mi haali ɗum e yeeso président mbimi région de Tamba o ene manki force uji ɗum koye jeese yahanoɓe toon walla yeɓɓe ɓe walla heeɗiɓe ɓe wadde force uji ɗi enen fof darotto hen maire uji département ɗi maire fof programme so yettima toon ƴeewa guure ɗe ngannduɗaa ɗe aynaɓe toon ɓuri heew force uji ɗi nawe toon ɗum wana Saydou o lenen Adama Ndomen kalif mon Allah programme jogaɗo o pour 2023 par ce que budget o wotama ha gasi won force uji geɓɓa min jiiɗi ko PIDC pima en Promoville en kala koɓe mbaɗa e force uji gaccon hakkille e gaynaka ko no feewi no feewi no feewi ndeɗo fedde ko fedde jaam e jokkere en ɗam min nde gonɗatme président Macky Sall nde siidel oɗo ko seede siidel wonatno hoore ototo minen ɗiɗa min gona caggal hen saahaji emin dugda ha min ñalla yahde taw min guinnodirani ha siidel haala hakkude amen ɓooyi wona hande kono ko garmi koɗo pelle aynaɓe ɗe fof kecci convergence kono noon convergence wonta nawi gaynaka Sénégal saabu journée nationale de l'élevage oɗo caggal Allah e nulaɗo muɗum ko min e président Macky Sall kaaldimba ha o felliti waɗandemba aynaɓe goɗɗo tawaka par ce que tawanoɗo o premier ministre tawanoɗo o nanani pular o anda komin kalatno bon wadde komin tata min gonno Allah nayɓiti min président jaɓanimmi ene rokka aynaɓe journée nationale de l'élevage wadde hayso ko ɗum tan ene foti welde aynaɓe ɗum noon ƴettuɓe ɗo kongi ɓe gimme gure kamɓe fof emin mbawi ƴettude liste o min dewto e mabɓe kono kamɓe fof min jarniɓe min jettiɓe mais min jiiɗi ko yimɓe ɓe paama président Macky Sall yidde jogii e aynaɓe sen mbi gaynaka noon bandiraɓe fof ko aynaɓe jolfuɓe gaynat serraɓe gaynat safalɓe gaynat bamarankoɓe gaynat sarakulleɓe gaynat fulɓe gaynat njaaguji gaynat